yewtere mon tindi e daari nde waɗanta en ɗum saktirde Dakar FM taw en lomti ɗum e jirinde Basirou Ban ko neraɗo e ngol leñol ngam heblanden yewtere men tindi e daari ene loowi pinal men pinal mawɓe hanki men ko wona ɗum daari ma hetto hen daña ko nafma to serende hoolade ɓurɗe guna to serende hoolade ɓurɗe guna inde Allah jurumdere jurmotoɗo yettode wadni ko Allah jambinɗo jurumdere jurmotoɗo lamɗo ñande diine walla ñawojo ko an min ɗata ko amin ballinto pewni min lawol ma fo cingol he lawol ɓe mbaɗanɗani e majjiɓe ɓe gona tikkana ɓe gona majjiɓe amine andaɓe julɓe enɗam l'islam on calminama e inde kono kadi en manama e jettoɗe ɗe gonɗon en goni ɗon kala e nder jefɗino yiya windere nde Afrique Amérique Europe Asie Océanie leydi men Sénégal région ngaji muɗum sappo e nayyi région Kolda département Vélingara arrondissement Bonkonto commune Bonkonto commune Lenkiring commune Sinthiane Koundara commune Médina Gounass e kala ko tawete e nder ɗin ɗon commune aji en mbi nden ke kesal guenoyo woni moɗon kono kadi calminirɗen hilfaɓe meɗen diineɓe ɓe goniri kala ɓetten calminalɗi pawɗen e juuɗe ceerno men halifa men jokkorgal men wasila meɗen mo ganduɗa e gurdam mum ko nafoore kala ko taga wonki sora fittande ha tengti e bani adama si keetiniya julɗo ko noon kadi ɗettuɗen calminalɗi pawɗen e juuɗe makko kañum e ceerno men ceerno Ibn Oumar faade ɓesguji julɓe kala ha tengti nder leydi Sénégal e leyɗele julɓe kala ɗe goni e nder windere nde ko noon kadi calminirɗen fameɗen to banggue laamu tugge hoorejo leydi a yetti kalfinaɗo leegal goto kala ɗo woni ɗo no woni mbinen sikki kala ɗo e woni muɗum ɓen ɓe ganduɗa kañumen jogui cellal ɓalli hono sappoɓe ɓe ɓe cuuɗi cafruɗi mawɗi ɗi tefusɗiɗi laamu ɗi ɗi tedduɗi kamɓe kala en mbi Allah rokkuɓe cellal ha ɓe mbawa safrude ɓe cellani ɓe ha ɓen cella ko tawi galleji ɗi ɓe cellani ɓe kadi Allah rokkuɓe cellal ha ɓe mbawa ummade ɗin ɗon cuuɗi cafruɗi so tawi ko hemɓe goni so koye galleji kadi ɓe mbawa ummade rafiji ɗin ɗon ɓe kucca e haaji ɓe so barke Allah nelaw sallllahu alayhi wa sallam ko noon kadi ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jibinaɓe nder nduɗo lewru ha yetti e innaɓe subaka yo Allah wurno barkino weerno ko nere so tawi ko ruttiɓe jomum ɓen kadi yo Allah yurmo yafoɓe harnaɓe aljanna e juuɗe moƴƴe jaɓɓoɓe ɓen ɓe ganduɗa kay ko caabiteeɗi caggal juuɗe mum sabu huddiraji Allah ne kayta yo Allah rokkuɓe nimsude koɓe mbanno koɓe mbasa ruttade ndin ɗon mbaɗi sabu barke Allah nen sallllahu alih w sallam so tawi ko ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni waɗɓe ladde te komin naata gam ɗaɓɓoyde jawɗi ko darnide e galleji kono kadi ko gurnide ɓesguji yo Allah newnu ko ɗaɓɓoya ko newna to ɗaɓɓoya to newna no ɗaɓɓireya ni kono kadi so yonti artide kadi newna no artira so yonti jooɗe kadi newna no jooɗe jooɗi ɓen kadi yo Allah newnuɗo jooɗe newna ko jooɗode newna no jooɗore so barkalani sallllahu alayhi wa sallam remoɓe awoɓe aynaɓe fittinam gollen goto kala ɗo dillatto e no dillatno e ko dillinte ko en mbi nden ko kisal gueɗe muɗum na musidɓe tedduɓe hettihen koɓe saktirde men Dakar FM mo capanɗe jeenayyi nayyi toɓɓere jeenayyi ko yewtere moɗon yewtere meɗen wiyetede tindi kam e daari arti kadi yadde moɗon e nder lewru korka tawi kadi kono wowi wade ni ko en fuɗitiɓe tawi kadi ko nden ɗo men deftere wiyetede Magamatul Haririya inchallahu taala ma en mbawa kadi yaade hen no hannirta ni en ɗum noon hadde meɗen woɗɗoyde dokken Cheikh Oumar Diop kankone o heeɓi yettade o wawa tijji hoftude bandiraɓe ɓe haade meɗen yettade ceerno Bachir mo ceerno Ousmane Cheikh Oumar Diop jaam hiiri wiyana yawur jaam hiiri Bachir Ban bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto kala inde taw kadi ina wonde yettode muɗum e hettotoɓe sakirmen Dakar FM mo capanɗe jeenayyi nayyi toɓɓere jeenayyi taw kadi ko yewtere wiyetede tindi kam e daari e jaɓi omo ganduɗa kañum musidɗo men hono technicien ngana woni Ousmane Camara e jettimon fewi ko noon neke eɗen tawtoɗo mo ganduɗa kañum woni hono technicien goɗɗo o salminama no fewi e en jeehi to suudu jaɓɓorɗo hoɓɓe en tawi noon Amadou Sambalo en calminiɓe ko noon kay bureau directeur général Elhadji Abou Ndiaye en jettima galle Khalifa ɗo calminangal ko woni toon e galle o en calmini ɗum en juuriɓe kadi en ñaguima duwaw ko noon kay leeɗe Madina Gounass foof en calmini ɗumen ko noon kay guure Madina Gounass foof en calmini ɗumen commune Madina Gounass foof en calmini ɗum Koubal
ko noon kay halifaɓe to banggue laamu kamɓe kadi en calminiɓe no fewi e gardagol mo ganduɗa kañum woni hono Elhaji Baro e dendagal gollodir muɗum min mbi on bandiraɓe sehilaɓe musidɓe yimɓe tedduɓe bisimilla moon e yewtere wiyete nde tenni kam e daari kono tigi mbahani mbahte Oumar Diop minen min tawi calminali e juuɗe maɗa fewde ɓe donna en calmini noon taweteɓe ɗo e galle o hono ɓen ɓe ganduɗa kay koɗo tigi woni ko kumtade ni wawi ɗumen nama tawde gartugol Amadou Samba Lo e wondi muɗum Abou Thiam en hono kay Ousmane Camara en nan Adnan Thiam en ko noon tigi wonde Malick Ba en kamɓe fof ɓe ganduɗa kay koɗo kumtade woni ko tawiɓe kamɓe fof eɗen mbiyaɓe jaame kisal Allah e maɓɓe jetti kadi heddiɓe heeɗiɓe ɓe ɓe ganduɗa kay ko toon to galleji ɗi keeɗi kono ko gollaɓe ɓe saltiri meɗen Dakar FM mo 94.9 joni noon ko yewtere moɗon Magama woni ko jokkuɗen tawi hannde eɗen jara e Magama capanɗe nayyi e gooɓejo ko lewru korko ndu fuɗɗi koko on woni mo puɗɗoɗen hannde noon woni dawal moɗon ɗiɗoɓi walla tawi ko on ɗon Magama ganduɗa hoorema ko tirmisiya ko ceerno men tokara men ceerno Basirou mo ceerno Ousmane Thiam tigi woni ko jewtiten ɗen ɗon yewtere ko kanko heedino oga banggue so tawi keɓinima tan eɗen mbawi wiide karalla o bisimilla ceerno Basirou mo ceerno Ousmane bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Naam Mouhamadou Bachir Seydi Ban Thiam Demba caggal nde jettuɗen Allah juulɗen e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam mbarkinoriɗen wiide weliya Allah e wonɗe cheikhana Ahmad At-Tidjani radiyallahu ta'ala anhu amin wona e denndaangal halifaaɓe makko e laawol tijjaniya wona e denndaangal muqaddameeɓe wona e denndaangal almuɓe makko caggal ɗum ko salminde ceerno men giɗo men e khalifa men jokkorgal men faade Allah subhanahu wa ta'ala naam acheikhul haaju Ahmad Tidjani Ba yo allahu juutno nguurdam makko amin tawno wondi e cellal e kisal e sembe e aafiya amin o ɓooya ɗowde en ɓooyen heddaade e yamiroore amin ɓooyen heddaade e ahdi amin si keelaaɗo calminɗen mo njuuriɗen mo ñaagiɗen mo du'a uɗo ko ɗoon calminɗen denndaangal hettiyankooɓe men Radaka FM 94.9 nde tawnoo fof en nakkijiɗo makko ɗo fof en calminaama njuuraama kadi jaafnaama calminiide noon ko aldaa e limtude inɓe ko aldaa e heertinde kono noon en calminat musidɗo men giɗo men ceerno Cheikh Oumar Diop mo ngannduɗaa ko enen emum ndenndi nde ɗo yeewtere tindi e daari eeyi ceerno tofara en ngartii kadi jokkude windande men taw koye maqamat alhariri e maqama tongoode capannayi e goo biyeteeɗo tinnisiya eeyi taw ko o woni tongoode men jeetati o woni maqama men jeetadiijo maqama o ko waaju haari abbinoo ko geɗe cukaagu hannde noon o nimtii o ruttiima e Allah welatamo tan ko batuuji zicru e heɗaade waajuuji haa Allah addimo e ngoo ɗo wuro tinnis o yehi ko jamaa fo o tawi toon ɓee ko sinkooɓe qur'ana ɓee ko janngooɓe ɓee ko jannginooɓe ɓee ko waajotooɓe haa Allah addimo e oɗo baajotooɗo o addiino ndewkunu ko mum fof o miskino ibnu adama ɓi adama no yurmini adina nde on jokki waaju o noon jokki waaju o omo heeɗi te on ko waaju to ko fof no menimo woni koye sifade mo kanko haali ha o wi toon wa habbaba man irduhu tayyibun yaruqu husnan mithla burdin ruhish فقل لمن أشاكه ذنبه هلك يا مسكين أو تنتجش فأخلص التوبة تطمس بها
من الخطايا السودي نعم ما قد نبش وعاشر الناس بخلق رضا نعم ودار من طاش ومن لم يدش ورش جناح الحر إن حسفه زمانه لا كان من لم يرش نعم وأنجد الموتور ظلما فإن عجزت عن إنجاده فاستجش وانعش إذا ناداك ذو كبوة أتاك في الحشر به تنتعش وهاك كأس النصح فاشرب وجد من فضلة الكأس على من أدش وريد حبابا عندي وين من إنذ كان لن كدو وينو wonde gurdam neɗɗo mo ganduɗa hendu mum balgol mum mana tan ko gurdam makko ne ficci ko fankere tan ha elle ko mayɗo gubbanoɗo caggal balɗe sappo ubbita moɗo ɓoy ficcude o gurdam mum moƴƴere ala hen o ko maydi mum ɓuuri ko ɗon kannunoɗen hande jokki hen wahabbata taare iskey man on mo ganduɗa irduhu ɓandu mum tayibun no uuri oto andima ko ɓandu makko no sicci no luuɓi elle mayɗo gubbanoɗo caggal baɗa sappo ubbita non gurdam makko way nasnade ficcude kono noon iskey mo gurdam mum uuri mo ɓandu mum uuri taw ɓandu makko yarugu no yooɗa no hawa yimɓe ɓe husnan to ngari misla burdin yeru colcol ruƴis ñeñengol ɗum tol pikkangol ñoota ha yooɗi so liggama yimɓe fof gonata ko yeesde ɓanndu makko noon woye yodde e fenade e pankare kono kadi iskey on o wi fa qul wi liman gar chakahu ha joni koye waaju he liman gar chakahu or no yiwi ɗum zanguhu bakkat mum tawi bakkat ko giyal bakkat makko yuwimo no giyal yuwirta ɗi yimo halatta ya miskino a halkima an miskino wowi kay ko giyal leggal yuwi neɗɗo kono ko bakkat an ko bakkatuji ngoni koojama ɗum yuuma kono a halkima aw tanta ish walla aw tanta ish ha kutta giyal tawi ɗon ɗa huttali wala yaltinani ɓe tantere gonɗa i bakkat no so woni giyal huttirte ko ruttade Allah ko tuubu buya kone halkima sa tuubani mbiyama fa akris laɓɓin attawbata tuubu buya tuubuya laaɓɗo noon talmis momtirabi ha e tuubu buya maɗan nuƴisa ko winda minal haɗaya suudi bakkatuji ɓameji laɓɓin tuubu buya ko on tuubu buya momtirta bakkatuji ɓaleji windaɗi e dossier ji ma caggal ɗum noon an ɓi adama wa ashirin nas wondiri e yimɓe ɓe bi huluqin ridan jikku moƴƴo jikku moƴƴo welde ñaame ɓuri hadde woppe waɗari maaltodir woni maslodir man daasa on belduɗo kawduɗo waman lana ɗis emo hawjani an kay teeri tan teeri emo teeyani hawjuɗo mo hawjani woto ƴeew ɗum an ƴeew hoore ma an kay teeri tan mo haqqille mum hoyti emo haqqille mum jicci o kondu goto fof tan andu no gondirɗa e mum eno jabirɗa e mum jaab mastodirede wa riche tig janaha widjo alhudri dimo ƴettu sigeji teganamo e wibde makko ina hasfahu so ɓori wibde ngo so ɓori ɗum zamanu makko zamanu makko ɓori wibde makko an ƴettu sigeji tega e wibde he o fanditi hen ko dimo mo ganduɗa no jeggindimaku mum omo rimɗi so hokkano de omo yiɗi kono wawa ñagade ceerno tofara andu no heewi e meɗen ɓe ganduɗa ko miskineɓe Allah ngala no jooɗi e gambeji mumen no jooɗodi e dimagu kono ko ñaame ala ko yare ala an noon aɓe andi ɗum e makko tew ko dimo ko certo wawa ñagade hande wata fat wiidode ko mawo ñaago ma o wullito ma o wallino ala wallimo toon
mo ngannduɗaa samaanu no ɓuri bibje mum sewen mo bijje yo diw kanko ne ne histori tigi o wii ma kana wata wuuru malla mi riche mo sigata mo segata sigeeji bibje on wata wuuru nam aɗa anndi wona annda aɗa anndi o bibje mum ko ɓoriɗi an aɗa jogii aɗa walludemo o wi an mayde ma ɓuri wata wuuru tekkoɗa noon ɗi jimɗi cakkittooni ɗo hay ko ɗi huwa jagirta kala mo bibje mum ɓori segan mo bibje segan mo tigeeji wa anjid wallu almawtura baranaɗo kadi ɗum ɗon koye tooñal ngi yii ko walla jinnaaɗo makko walla musidɗo makko wara e tooñal ngi wallumo no hettiri joftiigu ko baranɗomo o saɗa waawi an gooko noodi fa in ajalta sa ronki an injaadihi ga walludemo fastajis honinanomo min rendinan mo koru an goota waawa rendinan mo dental koru ina balla mo ha o hepta joftiigu makko mana tan ko kala tooñaaɗo koynaaɗo wallumo no yoofiri hakke makko wona ashɓantu woni ummin ida naadaka so noddiima ɗu kaɓowatin joom fergitere fergitiiɗo yani fukki e leydi o wiye wallam domo ummo wallumo kala paadu ni wiɗo paade nokoyo wallamo asaka mbele jo an tan taishu aɗa ɓamtoro bihi e makko ila hasri o renduru ñalowma darga ay ko gumminɗamo ɗon ko na wona sababu gumminoɗa jaltinɗa jeygol jahannama naneda aljanna sumogo ɗum wawi wonde fof hay so dammol jiiɗa no filiɗo gol hay so gertogal jiiɗa no anduɗo e hoore mum oyo wallu ɗum yaama e ɗum ko mbaɗɗa ɗon ko woni sababu on citagol ma ñalowma darga to rendu ayi ɗum ɗo fof de ko hen ku oɗum woni jaggude kala mo jiiɗa tan ko joom fergitere no heni e leydi no ande e hoore mum wallumo o wiwa ha kanda kasa kasa an nusti laaɓ ndeeru moro abusé o wi min nanganmi ko laaɓ ndeeru min ɗum jogiimi woɓɓe saare mumen garɗutuma ko kaasiji sangara min noon ko laaɓ ndeeru waajuuji kaasiji jarrami yimɓe nda o kaas laaɓ ndeeru fashrab yar mana o ko waaju o nda ɗum ɓuutoro heɗoɗa naftoroɗa wajiru hokku bi fadratil kaasi kedde kaas o ala man alish e on ɗum ɗuɗo yar sa heddi omo dokkuɗa ɗi mana o waaju mo nanɗa naftoro yaha hande nafta goɗɗo ko nanɗamo ɗo haala ɗo ko haala ɗo yimɓe woɓɓe ɓen ɓen kadi naftoro min ko ɗi kaasuji jogiimi de kaasuji laaɓ ndeeru e waajuji ay ko ɗo jimɗi ɗi ngati ceerno sokora nam tigi tagara gaala haaris wi ko haaris arno heɗade omo anndi kanko aboubeydi haaris na yimɓe ɓe kanko haaris o meeɗa faytude ɗum ɗumɓe haaldiroɗo gila magamaji men gadari woodi haaris so naaji e nokku tan ɗon ɗon o gayni yiide ɗum e heftinde ɗum ko haaris kay woni paytowo aboubeydi kanko anndi haaris na e baku he haaris noon ha joni heftinani o annda ko aboubeydi ceerno makko sehil makko jiɗo makko o gonɗo waɗi gaala haaris wi falamma faraga nden o gayni min mubtiyatihi goynoji makko e ɗo ɗo waaji no wayna no hecciɗino ɓernde tengti noon baaɗo no an ko on probléme gondumi ko haalata ɗo ko wakata nden o timmini insaade jimri abiyatihi jimɗi makko nde o gayni yimde tan nahada runji yaafo ɗon woni jirñiti hafti sabiyun cukalel kadi sadana hel ngannduɗaa no ƴaafti koye kuuhe jeya tokora nde o gayni yimde o gayni waaju o tan cukalel ngel waɗi jirñet i dari suka ƴaaftiiɗo tan cukalel ngel noon o ara e ngel holni albatana ɓanndu wiyaani e ngel holide ko kengel welaa wadde noon
ngel ɓorti wutte majjir pour wiide hay wutte mi ala on nani oɗo ceerno ko waajiɗo ko wonde kala mo wibde mum ɓori ceŋanemo hen sigeji kala pukkiɗo so noddi on faabnima paabone ɗum ngel ɓorti wutte majjir cukalel ngel ari wa qala cukalel ngel mbi ya zabil haswati e he jomiraɓe haqqillaji sabi ko kalda e oɗo waaji ngol insati e he jomiraɓe kettagol ɗiwal wasati e wasiya on nani ceerno o wi ko kasuji wasiya e lasderu ha kadi waytum on ndeni al insade jimri ndi on ndeni de haali ko ceerno o yimi ɗo ko wa fakahatum on paami al insade pewne gol o watti on e lawol de gandide kala jogiiɗo foti nabda e ngalaɓe ɗum noon famannawa minkum kala ganniyiɗo e mon an yakbala nde jaɓata ko ceerno o haali ko wa yusliha moƴƴitina almustakbala ko huccana han kadi o nimti ko ɓenni lowru mo ƴeewi hiɓɓe haade ko arata kala jiɗɗo wadde noon fal yubin yo feññin anniyatihi ga anniya mum yo laɓɓin anniya makko bi birri e moƴƴante ka hanko gonga o faami ko ceerno o haali ko o nani o jaɓi o moƴƴana ko ceerno o haali ko joni joni tan mo ɗoni min komi miskina mi ala ko ñaami mi ala ko jarmi jamanu no ɓuri birjamde kadi mbiɗo wonde e fergitere komi puttiɗo e leydi min poɗɗo wallede kama noon ko ko ɓinguel Abou Seydi est ce que joni yo laɓɓin anniya ina anniya bi birri e moƴƴinde nam wala yabiruhu on anni ga am yaadiyati dokkal makko wono haɗam dokkal makko wi wonde ko woɗɗo ɓuuri haldude hen ko leñgel haalata est ce que ngel wi fa wallani mi wondiri won Allah ya'lamu al-israra Allah ganduɗo cuuɗiindi wa yaghfiru Allah mo ina hafra al-israra donagol e bakkal ko ɓoyɗa e bakkal ɓoyɗa hen fof ka duubi Allah yaafo mi wondiri o Allah inna sirri ay cuuɗiinan ndi kama tarawna kono jiiruɗon ni no jiiruɗon feejan ndi ni cuuɗin ndi ko ni wayi kadi feeji ɗi on jii mi ala wutte ɗum tindinni ko cuuɗin ndi ko noon hay tanka hay muɗumi moftani ko inna wajhi ay yeesam ngo la yestawjibu e ngo waɗɗitino astawna reenede min no wonano cikkirton ni de min wallahi komi dimo komi tedduɗo komi ɓi inne ande mataw ko aduna fu wiye am tan saɗa min kon poɗɗo hormede e teddinede ɗum noon fa ayinuni mballe kam rusibtum on gardiƴirama alawna ballal so Allah ardiƴin on ballal mballe kam gaala haari fii on kadi ngel wini haari fii fa akada natani acheikh eejo o ceernajo bajetonoɗo hankkadi noon o jaggi fima yadifu alayhi ko omo oonira e cukalel ngel alquluba ɓerɗe hankkadi noon o ruttani kadi waaju wona sababu ha ɓerɗe ɗe jurmo koɓe e cukalel ngel omi on nani de ko mbadino noon joni ko Allah noon addi on dañi ɗo ɗon keɓira ɗo ɗon koccitoro hankadi mo haala mbaɗanemo koye on nani ko haali ko aha koye goto koye ƴewta poos mum koye gandon noon ujunere heewani mbuɗu famɗani ko julɗo hattori fof ujunere heewani mbuɗu famɗani aha koye yaw hankadi o jaggi o natani fima yadifu alayhi komo oñira e cukalel ngel komo newnira e majjel alɓungo ɓerɗe machallah andi neɗɗo ko woni nayɗo fof woni haalaji kaali heeɗi tan ɓerde makko waccata woyi sanni omo newnana lafu cukalel ngel alma ɗuluba ɗaɓɓade ɗon hande ko ɗin haalaji o haalata kono wona sababu ha cukalel ngel heeɓa ni hatta an mbaɗa ha ɓuli hakruhu ngaska majjel so hoddirama ko ngaska wonno ngaska ka ɓuli o hokkama ha heewi wa achaw saba ñoomorini safruhu jeerede majje so jeerede wonno jeerede waɗi ñoomere waɗi huɗo ha heewi manam ngel hokkama ha heewi falamma an tari a nden heewi ara kiitu kalbe ɗe baraka heewi cukale ngel hebbini kopporeje ceerno topa jaafa ɗum ko haari so haalanta en
nden barama gel heewi kopporeje kañeekale in solata ngel wuli tan ngel sorti ngel waɗi feeta ngel sortiden tan ngal jamma jam yami so e ngel ñaaƴa haaris noon andi ko kumteteɗo sottema gel haqqille in salata ngel wuli yani so e ngel ñaaƴa wa yahmadu e ngel yetta tinnita ngoɗo wuro e ngel manta ngoɗo wuro wuro fode so mbaynono tinnita tinnita de yimɓe mum ko moƴƴuɓe ko haarensireɓe sakkotoɓe ko yurmotoɓe mo maɗo wuro ngo tinni joni noon ngel yeehi Abou Beydi hoolo daaki ngel e baraka te Abou Beydi ne heddiɗo eyyi won ñaagotoɓe duwaw won hollutoɓe haajuji ɗumen ngel no yeehi yaade e baraka kañe e kaɗe haali fi walam yahlu welanaali li cheikhinejo ceernajo badetonoɗo natti weldemo natti safdemo almugaɗu ñibde ɗon de hangude haqqille makko fof yaltiɗo haqqille fof heeji koye cukalel ngel ñibde nde welanimo baɗaman saaga caggal nden o ñima woni yeehi alhulamu cukalel ngel ɗo cukalel ngel yeehi hankkadi ɗon ko fewnitade ɗum waɗi fastarfaa defte goɗɗe mbaɗa fastargaa kono wona noon ko fastarfaal aydi o ɓamtini ni juuɗe ɗe biddu'a e duwaw tan ɓamti juuɗe o ɓamte juuɗe moon fatiha e salatul fatih o heɓori duwaw ɓeɗo abbo cukalel ngel mbila firlitani kopporeje ɗe fo haaris no watti hen haqqille o wiima o tuutti o ɗowmi e jeese ɗum manaha refti o faandi fi nahwa bange al inkifa'i ruttade abbare cukalel ngel gaalar raawi kabru ɗo wi woni haaris wi fartahtu coftumi illa an ajumahu nde jarrittomi o nayeejo hunkitomo sabi o no wayni no wallami ɗiɗo waajuji tan jinmi jarridade mum hunkitomo wa ahullami firta mu tarjamahu mumage makko alhaali makko ko mumiɗo andaka no wiyete andaka no jeeya min noon ɗum mi fitta ɗum ko mumi ko mi laaɓe ɗum eyi ko fimde wonno en fimde mi firta ɗum ha laaɗa fa tabi'tuhu gabbimomi wo huwa kanko yestaddu mo ñekka kankoɗomo yamna pellet haalis ko gabbotoɗomo omo ñekka omo abbo cukalel ngel oɗo abbo omo woko yestaddu omo ñekka fi samtihi e laawol makko wala yettuɓo o udditami rafta wuddere samtihi deƴƴere makko omo deƴƴi tan noon omo yeccito tan kono noon o haalani hay konngol falamma amina nden o hoolima almufajiya juhowo min ngari ha elande tuula heela wandi ɗo hay goto bettata men ɗo tati ɓe ko ceerno bajotono ɗo won ɗo wa amkana newi attanaji gundodirgol uftodirde fata fa ay ko ɗon lafata o yecciki ɗiɗo hudane makko ile yeeyam min haali wa sallama o salmini taslima salminago albashatati weltare ala yeeɗomo kadi neɗɗo beltiɗo laɓɓinɗo yeeso o salminirimi noon nden no ko minen tan ɗiɗo hay goto tawata min ɗon summa garar so witam haari a raaƴata beele yooɗima zaka u ƴoyre zaka suwaydino ngel lelel lelel ngel tasgil lella woni ɓinguelam ngel ƴoyre maggel yooɗima nde mbajimi gaynumi tan ngel ɓorti temal ngel hay go hiyani no ngel darori no ngel hodori ɓeeɗo yooɗima de ngel joɗi de kan ɓulti mbimi eyi aran wiyata ko eyi enen poɗɗe mbiɗen eyi kamɓe mbiyata ko eyi kan ɓulti mbimi eyi wallahi ɓeere maggel yooɗi kam wal mu'mini no woodiri allah koynuɗo tagore mum Allah almuhaymini ceediɗo e tagore mum wiyama ala Allah ko almuhaymini jaaliɗo ɗum pouvoir e tagore muɗum wallahi ngel yooɗi kam gaalo wi innahu ay kangel fata ko ɓiɗɗo asaruji henke o wiyani ko abouseri ha jon haali seftinani o wiya ngel sukarel saruji henke o de jibini ngel
wa mukhriji mawdri Allah jaltinɗo a durri kanŋe durro nanɗo jiyi e tewru Allah jaltinomo kanŋe e tewru mayo mawdri o Allah ko saruji yanki jibiniɗen ɗon ɗon ngannduɓe ɗon ɗon dow wini tan ngannduɓe kanko woni Aboubaye kan fa ɓultu mbimi min haare mbimomi ashhadu moɗo seedo innaka an o la shajaratu ko an woni lekki samarati yi ɓesnore magge mbiɗa tan ko saruji ngi jibini mo jeeyaɗo saruji wadde ko an Aboubaye wonɗo tawi ko ngel ɓesnore ko an woni lekki ki mi wondiri Allah o suwadu ko an woni lewlewdu mboɗo seedo ko an woni lewlewdu shararatihi peese magge tawi ko ngel feetere jeeyge amon lewlewdu amon bamma koko Aboubaye wonɗo fa saddaga o gonɗiri haɗa ciwagan kagala oyi wallahi ko noon après mami o so min nde mo sikku tan kanko mbi aha mbiɗani ko noon min tigi woni bamma ko Aboubaye tigi wonɗo wastahtana o moƴƴinimi mbawati peññingolam kono keftingolam ko keftimmomi ko an mi daga hettini kon de summa gaare refti o wi hankadi haaris hettini ko Aboubaye o wi haaris halla ka beele no woodanma siptidaaril bayti yaltidede ko galle aɗa jaaden galle linatanaza'a ha mbeɗodiren ka talkumayti ka sangara an yen galle jara sangara mor no waɗanma jaaɗen to galle to jara yen sangara fa qultu lahu mbimo min haali mbimo wayhaka hama woni ko an jurmini min jon tan to mi kaɗa waajo mbiɗa ɓi adama no yurmini mbiɗa mi simini ibnu adama mbiɗa kone ko ɓi adama yurmini e ndeke ko an yurmini an Aboubaye wa haka hama e ta'muruna nnasa bil birri wa tansawna anfusakum ɗum ko aya qur'an on jamirat yimɓe ɓe wadde ko moƴƴi jejji ton koye mon an aɗa yamira joni joni aɗa waajo yimɓe kul Allah ne ɗutto e Allah aɗa yejjita hoore ma dekkajero sangal boɗon jamira yimɓe ɓe wadde ko moƴƴi jejji kon koye mon ni mbimomi ni tan fastarra o moosi tawno ko bandi international ɗum ko an tigi woni jurminiɗo aɗa yamira yimɓe woɓɓe ko moƴƴi aɗa yejjita hoore ma te hay wattande waaju ma mbiɗa ko nde hay kas lamderu ɗum jarnanmi kasuji lamderu jogimi e waaji nde pelmomi tan ko sarra o moosi iftirara moosgol mutabahikin jaltintoɗo andi neɗɗo jawiɗoma ceerno sofara so haaliya ɗon kalda won jalleɗo jawata ɗon ganda ko jaleɗe jaltingol e ɓuskude ɗum hunde a wonani walla ko kalda toon ɗon ko a alana ɗum humpi o jallani miɗen jale o moosi moosago bahikin jaltintoɗo tan wo marra wuli o waɗi safat o yeehi o fokkiti o woppimi ɗon wo marra o wuli gayra mumahihin o wona beeñodiraɗo o sari jabodirde am sabi min jabodiri ɗo no wawi addude dugo e weñre e jeddi o continue o yeehi o woppimo dari summa bada lahu refti feeñanimo an taraji ande o rutti ila yeewa aka o fokkiri ha o woɗɗi ano arta wagaloyi kam haari fago ha renɗiɗo jimɗi anni ga am tawata so ande yiye toon moɗo tawat ayi ɗi jimɗi ɗi jima noon mami ɗo jooni ko jimɗi ɗiɗi pet kono noon jimɗi ko mbaɗaɗi e ɓerde ma e haqqille ma so moɗo tawa somi tawaka tawami ndenaɗi woni anni ga am somi tawaka ande yiye ɗon so mboɗo tawa tigi holɗi jimɓe ɗiɗi o wi istorif bisirturahi ankal asa waro wihel qalba wala taktaib wa qul liman lamaka fima bihi tadfau ankal hamma ɗeɓer kattaib ɗi jimɓe ɗiɗi tan o wi haaris isrif firlitir anka gama ala sa sunnu sunnuji hande no keewi mette ɓerɗo no keewi ko deƴƴuɗe e kalɗo kala kalanɗoma ko woni e nder ɓernde mum sunnuji e mette a tawaɗa nala ko gonduɗa neɗɗo noon wata jaɓat sunare wata jaɓat moftude sunnu ittir ɗum ɓe sirfirraki sangarala
mor Abou Seydi sunnuji ɓernde cattuɗi ni jooɗi oy ko sangara tan sangara laaɓe pire jarata sa yiɗi sangara hay mecce a wontata isrif sangara laaɓɗo firlitir ɗum an tagama ala sa sunnu e mette o wi heewi maro wehil qalba foftin ɓernde nde ɓerde fof joni ko ñawde ɓerde fof ne keewi sunnuji e mette neɗɗo yo foftin ɓernde mum seeɗa ɓernde nde fofto ɓe welto ɓe weyto ɓe ɗaano hade hara wala takti woto suno neɗɗo ha jaɓa surade holko poftinirta ɓernde holko gittirta sunnu yarde sangara yimɓe noon ko ɗi jimɓe ndenaɗi somi tawaka fof ɗum ndema ɓul wi liman laamako on pelɗoma kala noon peloyɗoma fima tadfa'u bihi ankal hamma kala ɗum coro sunnu hunde nde jittirta e hoore ma sunnu e mette kala mbiɗo no pelirma ɗum yimo kadi ka arrête itte e route yimo yomi route wona jaɗa e goto pelirma ɗum ɓe kañum men ceetude sunnuji ko waajuji ɓe ko janngude qur'an wiyan ko sangara goɗɗo so wina pelma heen an a felanimo qur'an mo janngata o e waajuji ɗo heɗotoɗi mo are o wiman wama ko on ñimɗoma o ñimirma o famirma fiima e nden hunde nde ngannduɗaa bihi koye mum kadi fa o anka woni kaɗa dunciragama alhamma sunnu wimo ɗakka heƴima yoni itta e rutto oto felam ay ɓejjinde ɗiɗi summa gaala ɓefti o wi kanko Abou Seydi kam ko haaldata e haade Abou Seydi wi amma ano tawi komin Abou Seydi par ce que an ɗaɗi komi wendito joni joni ila hayso asqatihu ko kaccittomi sangara ko artadigu e ko kirtotomi sangara min ko toon faami haade mbiɗa en jadata gallam min noon faami koto kaccittomi sangara kirtotomi sangara wa ida kunta sa laatima an haari la tashabu a wondintako a wondata wala tulaimu a hawrata man yatrabu mo ina mandila an mandilowo a yadata e mum andi cean tokora gila ko hoore magama ko noon haari to wino o wi gadanmi Allah pibmi e gandam kala mo tawmi ko ɓooriɗo faram dewɓe belaɗe ɓoyonte komin koddotaɗi wuɗɗitina gallam o galle makko koɗe Abou Seydi mo so tawi an a hawrata a wondintako mandilowo ndeke fa lasta libératiɗe an wona citatiɗon kadi min koye mandilowo e wona yaadiɗe wala tariqu kalibi tariqin lawol ma wona lawolam en dendaɓe lawol an ka tuuɗo gonga e gonga min noon ko joni gonmi fuɗɗade joni nanmi e aduna so tawi baaba ni wona jaadiɗoma ka halli yewnu o wiiɗe lawola woɗɗi wona kib oño tel mboɗo ɓenna en jaadata wala to naqqir wota jarribo anni ga am wona to naqqi woto wittu ɗon waɗɗa faɗo nan ɗo Abou Seydi majjiri kam onon kam on jiyani Abou Seydi koto Abou Seydi woni so tawi tan kiɓɗa e ɓerde ma ka yatata jaro sangara oto wontu namdade oto wontu jarribade mi yiilade mi aduna summa walla refti o ruñi walla mbiya summa walla refti o firliti mudibiran ko duñiɗo firliti ko duñiɗo walam yuaqib ngol lawol noon o artani andi ngol to lawol nane o yaha feeñi ɗum o arti o yimani haade jimɗi ɗi ɗum ngol ɗo lawol o tournani nde o continue mboɗo ɗo woni e makko yitere haw majjirimi summa walla refti o firliti mudibiran ko duñiɗo walam yuaqib o teppitani woni o artani gaadal Haris subnu hammami ndemowo ɗi faggittoɓe kewɗo himme o Haris o wi faltahabtu dulɓitimi wajjal sunnu ko jaygol heewi dulɓitade oy kono min ko sunnu o mawni e am woni dulɓitade no jaygol dulɓitortoni e inna indilajihi saaha bellitagol Abou Seydi ndo fof kisnde mboɗo jurmimo mboɗo haaɓi mboɗo on nder sunnu e mette o ko ni tan ni jogoye mayrude jogorani tuubde e ngal ɗo gandal noon yo tan gando baɗo ni taw ha joni nder wi ɗeɗo fankare e ɗeɗo belaɗe fittade sunno o mawni ha elle ko jeygol woni dulɓitade o waɗi to jimmi lawlammo laaƴihi haani nomi hawrani e makko kadi ɗum adda ni kam caɗele
kawri mu ɗo e makko ko hankkadi ngoɗon miijo yaltata e am yalgande so tawi ko ñawnode meytima ñawde feere ha e miijademo hol battane makko yo ceerno tokora ko ɗo magama o joofi Allah newnani en dañi magamaji jeetati magama tinniti e joofi ha yewtere men kadi faade tindi e daari inchallah jokkene magamaji goɗɗi inchallahu taala en calmini dendagal hettiyankoɓe men Jazaka FM 94.9 en jaafnimaɓe noon en mbiɓe korka jaɓaka ko rewa hen Allah fof yo Allah jaab rewa hen fof yo Allah jaabo ilahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam en mbiɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Thiam komin tigi jarama ceerno Tokara Mouhamadoul Bachir mo Seydi Alhaji Ousmane Thiam mo Seydi Aboubacry Thiam ɗum wiide ni sikki ala beelama waɗi kadi hande Cheikh Oumar Diop ceerno Tokara machallah Haris e Abou Zeyd machallah no wiyata ni Abou Zeyd ko ngaari mawni Abou Zeyd ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema kawniɗo ganndo kawniɗo kulɓiniɗo mi hawni tan kono noon kadi Haris kañum nene goran vraiment ko jiɗɗo iwde eko woni ko e dow mum kono kadi wawa woppude Haris e wawa woppude Abou Zeyd ne witno Haris wiidemo ɓi paggitoɗo o vraiment hande kadi o adani en windande nde wonno no wirno mbi adani maqama ko maqama waju Cheikh Oumar Diop mbawa attande en hen hande e windande nde hay sinno koye nder hojomaji tati mbawen uddude ɓoggol ngol keɓen hay sinno noddiyankoɓe ɗiɗo ko noon tigi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe on calminama ala ɗumol kadi on jettama no hannirta ni kono en jetti musidɓe meɗen taw kadi e gueɗe men ballidiɗo men e ndeɗo yewtere ko duuso en kadi e hono nduɗo lewru korka taw kadi wondi e bellamo no hannirta ni woni ceerno men ceerno Bassirou Thiam yo Allah junnu gurdam ɓeydnamo sembe e hattan e mbawka haw yettina fandare makko no hannirta ni e nder diine l'islam o kadi e nder dental ngal sikki ala so tawi en jetti e hakkude Haris e Abou Zeyd ndeysaan mi yurmini e saabu Haris kañum ɗum woni ɗo o ƴettat fandare mo nde ganduɗa nde ɗo o yiɗi faade o tinata tan ha o hawre Abou Zeyd goncitamo e nokku goɗɗo ƴeew fandare makko gadnol ha nde hadis nde ɗum ɗo ƴetta nde woni maqamaji alhariri capannayyi e goho o miije ɓernde makko hankkadi woni ko fankere aɗum fof ko jiɗɗo yaafade ɗum ko jiɗɗo yaltude haalaɓe seeɗa on saaha o ƴewata ko neɗɗo bajetoram hucciramo e Allah ko ɗum woni fandare makko ko ɗum woni anni makko hankkadi koye ngal jaɓɓal o wiiɗi jaɓɓude kanko Haris kono noon hunde so tawi ɓe mbi so tawi aɗa dogo hunde yiyata o ɗisaka e faggo mum hakkude makko e Abou Zeyd Abou Zeyd way ko ɗisa koye faggo makko sabu o yaaɗa haw hankkadi o jogo fandare makko neɗo kay so tawi woni hankkadi o ummima e ngoɗo felo mo yeɓɓu ngoɗo felo hankkadi ha tiiɗa o yeɓɓatamo ɗo tan ha hawre e Abou Zeyd ƴeew Abou Zeyd waaji makko adan ngo e Haris jogiima heen yaakaare mawɗo e ndeer waaji makko adan sabu o heɓindiima ɓernde Haris o haalnima waajuji moƴƴi faade laawol Allah kono kadi e ndeer sakkeede haala makko o artiri Haris e pankare wiide yaroyde sangare en e ko nanndi heen hannde ƴeew hannde to yaltiri waajaade ɗiɗo wii ko ɗiɗo kaasuji ɗi dokkami on ayi ko waaju noon yiide kaasuji ɗi rokkiɓe fof ko waaju o rokkiɓe kono nder waaju he kadi o rokki o julni heen goɗɗum wonaa no waaju ngo ko yanno ko e sabu hakkude makko ɓiyiiko plan o julni ɗum e nder batu he wonaa ɗum wonno yaani wonaa ɗum wonno batu o kono kanko o naanni heen mbele ɗum waawa faggitaade sabu laaɓi kam ha Abou Zeyd kala ɗo woni kañum woni haaji mum ɗon ko kaalis o haali ɗum woni haaji makko o jawdi e o waajima haalullaji moƴƴi ha hankkadi
e ɓerɗo naati kadi waɗi cukalel ngel seede manam yo yaltu feeñande beele yimɓe paam wonde ko haalano kode wallude ƴoñiraɗo nandi hen ala yo rokki ha ɗum woni sagal ewniɗo ballal yo walla ƴeew cukalel ngel kañum feeñiri nde ɗon feeñande beele gonɗina haala makko kaw haalano joni on sa o wawa dañde ko yiɗi ko dañde sembini kadi haala ka ƴeew o sembini cukalel ngel o sembini haala ka ha yimɓe foof kadi naati hen e cukalel ngel heeɓi ngaalu mo heeɓi o kanko Abou Zeydi hankkadi ɗon o heppi ko fasnata goto ngam abbade cukalel ngel o heeɓa ngaalu e Cheikh Oumar jarama no fewi andi Abou Zeydi goram mi hawni Abou Zeydi ko gando mo ganduɗa hoorema kawniɗo aɗa andi ko haaris tan haaris nde tawno ko kamɓe ɗiɗo ndeggoniri haaris kañum ɗo woni fof ene yiiloma kala ɗo haaris mo waajo haaris yawata hettindemo haaris hettintama kanko kala ɗo woni mo waajo mo andi haaris nan ɗon ɗum waɗi o haalata koko haaris yiiɗi ko o haalata ko waaji ɗi ganduɗa hoorema ɗi juuɗo ene foti weltorade ene foti ɓeɗɗo julɓe ene itta neɗɗo e sankare arti ɗum enen e peewal joni so haaris waɗi hen concentré watti hen hakkille muɗum ha gasirde haaris noon kala nde yi ha gasirde kañumene ene ɗeɓa soɓade holɗum ko yiddemo andude holi bajotoɗo o ayi so tawi wonno haaju makko tan ko heɗade nde tan o naftoro no ɓe heɓinoɓe ni tan ɗum o yahata o andata kono noon kanko nde tawno omo yiɗi hebde gando ballowo ɗum waɗi kala nde waaji o gasi o yiɗata ko andude bajotoɗo holi kañum ayi o yaha noon haw ande ko Abou Zeydi o felliti noon Abou Zeydi ko fewti kono noon renndinoytaɓe tan ko so Abou Zeydi wimo ara jara yen sanngara o hanganam kala Abou Zeydi wimo ara jara yen sanngara hanganam ɓe natti hawrude sabu kanko o ko wiyete e gueɗe aduna fof ko jiɗɗo yaltude hen nde tawno ko noon ɗo wi wonde so tawi leyɓi daneji kodimama hanganam hanganam ko mbiyata ko sakket aduna aranima wadde den poɗɗa wonde ko pewnowo hanganam foti wonde jomum haaju neɗɗo tan ko hanganam ko rewde Allah e artude immade e gueɗe sukaka fof eko nandi hen rewta e lawol peewal beele Allah ne faabo jomum kanko ko ngal dawol woni dow mum Abou Zeydi noon kañum woƴaka haalat ko haalata ko taw ko gonga o waɗa waaji belɗi guurɗi kono noon e nder waaji kala waaji mo waaji ala e sago o daña kanko wona o waaji lan yo yimɓeɓe naftoro yo yimɓeɓe tan keɓ ganda nga o haali o wonde onon ko onon goni waajotoɓe mbiye yimɓe mbaani tawi wona tawi kañum mbayani noon ayi ɗum fof ko gonga ko ɗum ne kadi ne fammina neɗɗo so tawi a woni baajotoɗo yimɓe ko baajotoɗa yimɓe ko yo feeñema kono waɗino Abou Zeydi ni kala noon baajotoɗo jaɗa nde Abou Zeydi e joomum wartoyo sabu Abou Zeydi ko gando kono ko gando kawniɗo gando kuuɓiniɗo mo ganduɗa hoore maɗa tokata no wini tan en mbasat junnade ha wuro saabu en heddi goɗɗi ha heewi inchallahu taala ko en wona capanɗe joyyi maga am en mbawata ɗumen nan gasdude oɗo saaha kono noon en guttaɓɓe mo hassino ko noddiyankoɓe ɗiɗo tan mbawen hebde ɗumen nan kamɓene koye yewtere heɗe jeeya 77 784 44 42 jaɓɓomo bisimilla musidɗo Bachir jaam hiir toon bisimilla Diop jaam hiir toon alhamdulillah inde yettode jakkuɗa ko min mbiɗo won Abou Diop ɓeyle nasrullahi Abou Diop ɓeyle nasrullahi seydi Diop bisimilla min kiɗima yewtere nde kadi min goyi heɗade ne kala saaha alawa Diop ko heddi ko noon nde wonno yahatan ha sisa woni hankkandam keeɓi noddiyankoɓe mbawata nadde hen gasiya faami kadi wonani sumaare sababude mine koye men emin beela walla emin welti eko yewtan nde yahata ha gasa ko machallah sababude fattangeji tawitede en mbaɗi fayida no fewi eyyi ko heddi kon min raɓɓikinto hen tan sabu gurdam Abou Haris witede Abou Zeydi Haris ndaɗem tan ko gurdam Bachir Bane Haris ɗum tan gardamɗum min so tawi tan mo haala fattuji jommi ko Bachir Bane min noon komni juri fotode vraiment gattogel oɗa besna kala ala ko Cheikh Diop jarama Abou Diop miniraɗo woɗɗo tonto lagal Nasrullahi en calminimo fewi ɗon calmi tan Bocar Thiam woɗɗani ko ɗon bisimilla musidɗo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah hiire jaam on tan kay inde yettode aɗa Siraji Ñaan l'Islam Siraji Ñaan Siraji Ñaan l'Islam seydi Ñaan bisimilla beltima yettode no fewi jarama Ñaan lak moƴƴo
noon tigi jarama ñande noon tigi mataw ko kanko woni noddiyanke cakkitiɗo en keeɓi noddiyankoɓe ɓiɗo kadi en jettiriɗo men namalla no fewi Cheikh Oumar Diop en jettiɓe kamɓe ne heɗnoɓe nadde ɓe saabu hoji majji ɗi keddi e on saaha mbawen artude e waynodire bandiraɓe to ñeñal karallagal ɓe ciftina ko on woni mo ganduɗa hono mo ñimen Ousmane Camara guiɗo mawol noon de noon tigui wadde yo immin son seeɗa duusa en e sago hojomaji cakkitiɗi en jetti diŋiral men ko dental woni doole ɓamtare Fatoumata Wat en jiimuɗon o wi ko machallah ceerno Seydi Thiam amin ketti no fewi anen kadi a jarama Ablaye Sow ha toon to Ɓaradia o wi ko miɗo hettino on yo Allah wallu oɗon beltana ko musidɗo moɗon Ablaye Sow toon to Ɓaradia kono noon tigui a jarama Baba Galle Ba kañum kadi en jetti ɗum e noon no hannirta ni henna Baba Galle Ba toon to legal nere ko noon tigui Adnan Thiam o wi ko machallah Fati Wat Fatmata Wat kadi ne ga nodda en jettimon hannirta ni ko noon tigui Niang Ahmad Tidiane Niang Ahmad Tidiane mo 87 30 a salminama weltanama fewi walla mbiyako Ahmad Tidiane Niang miñi men ko noon tigui Siraji Ndiaye min calmini en Aissata Sy kañum enen Salamata Ba o holiteɓe kettino hannirta ni henna Oumou Ndiaye onon fof on calminama ceerno Abdoul Ndiaye mo Baba Khayran kañum holti ko ne hetti no fewi Fati Amadou Djibi Sow omo hetti ko to dingiral men ko dental woni doole ɓamtare noon tigui Siraji Ndiaye ari wi ko jaam hiiri ceerno Bassirou Banna jaam hiiri Cheikh Oumar min calmini ceerno Bassirou Thiam amin ketti ko noon on jettama no fewi hono noonne kadi wonde ko ganduɗa Hawa Diaw kañumene hollito no hetti Amadou Diaw ha toon to Amadou Dia ha toon to Libreville Gabo mo hetti no hannirta ni henna ko noonne kadi Fati mo numéro sacri 56 en keftinani inde nde on woni ñaaguiɗo duwaw mawɗo Touré Diop kankone omo hetti mbiɗa andi noon ko ɓuttino saabu ɗum ko nofu ɓoldu addani en hannde en jettimo no hannirta ni henna Tidiane Ba Rais min calminima a jarama no fewi on toon to legal Afia en jettimo no hannirta ni henna Cheikh Oumar Diop bisimilla ma gara annene mbaynoɗen mbiɗen gandi dingal meɗen ɓekkere en ɗam kellol naaɓe ɓe latti hen hakkillaji maɓɓe no hannirta ni henna ko noonne kadi dingiral Magamatul Hari wiyatinde Daari kamɓene kadi en jettiɓe en jaariɓe eɗen gandi en latti hen hakkillaji maɓɓe no hannirta ni henna ɗum noon ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettotonoɓe sakkimen Dakar FM 94 toɓɓere jeenayyi taw kadi ko yettono wiyete tindi kam e daari nde yadete moɗon mo ganduɗa kañum Elhadji Bachirou ɓen kañum e ceerno men ceerno Bassirou mo ceerno Ousmane on calminama no fewi ko noonne kay nodduɓe ɓeɗo ko Abou Diop ha toon to legal men Nasroulaye ko noonne kay Siraji Niane ha toon to l'Islam ɓe calminama no fewi ɓe jettama no hannirta ni henna ko noon en calmini dendagal dinguire ɗiɗɗe foof en calminiɓe saabu waktu hankkadi heeɓiri en juuɗe e noon mbiyen bandiraɓe funnangue hirnangue sahale ɓaleri jomiraɗo subhanahu wa taala noɗen ñalde e jaam o rokken hirde e jaam o rokken wade mbiya allahumma amin en calmini en juurima dendagal ɓe ganduɗa ɓe wawnoɓe hettade oɗo saaha sakre men Dakar FM kono kadi en jafnuɓe dendagal konguɗi ɗi ganduɗa ɗi en kaali hen ko ganduɗa rewa lawol ganden tan ko innama ade timmani so tawi waɗi hunde ngakki jommani assalamu aleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh Cheikh Oumar Diop a jarama ɗonne kadi calminɗen Baba Ibrahima Siri ɗen gandi ko hettiyanke Ba Moussa Thiam e woɓɓe ɓe ganduɗa kamɓe foof Baba hono kay Yaya Sall en Baba Ben ko nandi hen so tawi en gaari e limdiraji jimumen wadde mi hettiyankoɓe saktirda kayfen ha tengti yewtere tinni kam e daari ha tengti ɗo ɗo Magamatul Hari fuɗita ɗo kanko foof en jettiɓe en jaariɓe bandam musidɓe tedduɓe to ñuñal karallagal ko Ousmane Camara ɗo e micro banggue men nano ko Cheikh Oumar Diop banggue men ñama ko ceerno Bassirou ceerno Ousmane ɗo e sawtuwol ngol ko musidɗo moɗon Bassirou Ban min ne ko toon aadi leɗe yewtere ko yontere fande ɗo e ndemi jaam Allah jogi min jogo on